Assalamu alaikum baniraɓe fulɓe, jam wali e mon soppulo wayriɗo on gandira tan ala bambarankoɓe mbira ko tante wala bandiraɓe wattu mi ƴeewi debaji ɓeɓe no haala wot ko malal manam haali e faade so neɗɗo ino yiɗi wadde candidature makko nder Sénégal. Neɗɗo fof noon te ono gandi kadi e mbawa had neɗɗo haalde kanko woni yi'ande makko. Ɗum ɗon ala fo ɗo waɗa e aduna. Mais mi okka on tan hempuloji ɗiɗi. Manam enen fulɓe ɓe woodi ko poɗɗen andan koye men e mbawa ɗum itu. Ɗum ɗo yo laaɓɓe men kadi. Toujours kadi yigol ino waɗa imposé hammani neɗɗo ma a yaha e erreur. Hokkam exemple ji ɗiɗi do ser exemple ɗo e nder Espagne minen wonɓe ɗo ɓe zona Catalunya so tawi woni taw ko ɓiɗɗo catalanjo yiyama ino waɗa déposé candidature makko fi o laamo Espagne o yiyama kanko catalan tan o nanani espagnol on ɗon kamɓe tubaɓe bon ɓe ngala gon ɗo miijo ni boye andi ɗum ɗon wawa won. Deuxième exemple o Sénégal Abdou Diouf ko serel wonno Senghor ko serel minde mi meeɗa yiide ɓe ƴefta taw ko ɓe mbaɗa discours maɓɓe o faade e haaldude ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe leɓa français ɓe leɓa serel ko ɗemɗe ɗiɗi woni ko toujours kala laamiɗo Sénégal leɓta woni français jolfe on gandi français wona ɗum woni ɗemgal men ngal jolfe kadi wona ɗum woni ɗemgal men mais français o ɓay ko kamɓe waɗi en colonisé ko on woni ko jangete e leydi donc so mbo leɓi français ko ɗum addi mbo leɓa jolfe ɓay kamɓe waɗi considéré sénégalais fof ino nani jolfe te so on ƴeewi fulɓe aroɓe Dakar ɓe malal ni mbo kalto ɗo haala o malal so wana neɗɗo ganduɗo o andata malal ko pullo donc malal koko haali ko min e yi'ande am de ɓay malal ɓuri en andu jolfuɓe ɓe ko mbo haali ko ɗum wodi taw neɗɗo ino laamo Sénégal a nanani